Ene o. Ene o ware lan. Fiɗo. Ene. Min tawla heɓi hannde ko mettinmi. Honɗum ni? Min ɗo iri ka koto wuri en dow ga, ella ka wuro maɓɓe toɗe. Mi amma min e ngiwru men nanngondiran ma ɗo. Ɗi ngi'i no boni. O nanngaali ndu? Nannga ndu hon to ndu ari ndu ɓisike hakkunde pete ɗen mi geri haa mi ronki. Hakkunde Allah ni mi kadi. Min ma ndu dogini lan, ko ɓuri lan mettude tawa. Meɗe ɗo lakkani moƴƴe. Eka. Oh, kono on ɗaɗi ma naade ɗo. Ay, fof mi jooɗi ɗo tun. E, ummo. Giɗo. Ndaran makko. Ko honɗum waɗi? Ay, fis. Reedu maɗa. Kono o jande. Reedu maɗa no wawi watte. Reedu maɗa no asa gare. Yo mo. Ko non, ko non waɗi? Ay, fus waɗa. Lekki ko min nuno ma kon non. Ɗum ɗo mi tettino ko suudu. Ko ɗum naadi wona ka suudu, ko ɗum joƴƴinma? Andi ɓa ɗo no ɓuuɓi na ƴettude ɗo hendu seeɗa. Ɓuula o. Ko, min ma andi. A wolnano kono min mi faami. Ko yoni? Ay, fus waɗa. Andi kono min minnatama. Waɗa sabi Allah. Miɗo torima yaafu. Yaafuye fi on koto tijjaaɓe. Si a yii ɗum ɗo fuu hannde, ko min wonma waɗde ɗum ɗo fuu. Si naa ɗum no woodi buy ko waawata yahde ñaama, ɓornoɗa, waɗa ko faalɗa. Est-ce que ɗa nani? Kono ko min haɗuma ɗum ɗo fuu. Inne subhanallah. Min hay e huunde alaa ko toroɗon lan yaafuye. Ko yiɗa waɗi wo ko Allahu lanɗo. Towde Allah mum wi. Innugo telan nokku goo mi ɓornoto ma mi ñaamay. Ko towde ko enen ɗiɗo Allah muuyi. Ndaaru hannde miɗo lettama, miɗo lettirama heewi. Si mini ɗum ɗo alaa lan tampi ndaara. Tijjaani, ɗum wota tampi. Woni ko waɗde ɗo fof Allah muuyi. Wota ɗum sonju o. Hannde, hannde ko ni fewndooɓe. Ñande goo haray sansi. Hanki. Jawdi koko Allah hokkata ɗum. Hanki a hirtaaki, lan anndi. Lan anndi ko mon maalande kon, ummo. Bimbi ɗo kadi, lan anndi ko ittirɗa kon ko. Hannde kadi futuro on faandike, neeɓata, heɓaali ko defe. Ko honno min mi watta hoore? Ko honno min mi waawata daɗirde hakke ma, ummo? Hakke fof sonjoytanaake. Koto Tijjaani, hakke fof sonjoytanaake. Ko wonɗon ɗo, mi inna goɗɗum. Fodde ka wonɗon ɗo, a yedda si ɗon mari, on añanino. Mila anndi noon, so ni on okkan lan, ko mi ñaama, mi alaa ko mi ɓorno, ko on Tijjaani, ko tawde alaa won. Hannde, hannde, min nan tori Allah ko Allah. Mbaa ko kanko wallata. Si on yii ñande jombuno ɗon ɗon, iɗo mari dingiraaji nayi, iɗo mari dingiraaji bey. Te on tan baabe maayaani. Ɓe, so yikkotiraaɓe mon ɓe jatti ɗum ɗo fof e bappiraaɓe mon ɓe. Ɗum ɗo fof ko Allah no suti, ko Allah ñaawata ɗum. Mo faami? So on yii mi ƴetti jiwu min, ɗi en ƴettu jiwu an fof, ɓiɗɗo an reedu. Tawa ko en halfino mo nokku go. Fii sabande ma Allah e ñaamete. Hi? Angal ñaamete. Ɗum ɗo fof. Hi? Jooni mi nani ko wiɗa ko. Ko watten ɗo. Kisa mi yaaka Monsieur Sall. Parce que hannde mi faalaaka wawda fuu. Ma ronka e hirtaade. Darande. Na immaade mi yaha toon. Fiiji mum ɗum kadi en yewtan mi asi. Na. Ummoɗa noon yaha waɗoya na ene woowi no. Anan. Mbaɗa mango mi wargana en. Awa. Mbe yaade mi rewtoyta gogo kaka suudu direct mi yahoy. Parce que min kam mi iway ɗo tun mi hoota. Awa. Waɗon doy ko laawol na. Awa, awa. Ça va. Ça va? Ko marsude? Golle de? Alhamdulillah. Awa, ma yara seeɗa? Alhamdulillah. Na yaade saare de. Yara miɗo arde kama. Ah, min? Oh, mi yalti. Ko paykun ay ɗiyen to moƴƴita. Awa ɗo, en tout cas, miɗo faala yiide. C'est très, très même urgent. Eh, Sal, anndi ko hannde ko mi won ɗo ni? Miɗo jindude go e ɓay tagaaɗo kan, si woni haa o tagaama, ko feere alaa ko ma o jinda. Ok. Mais ɓuttu ɓernde ɗum ɗon alanaa lan. Concernant foyer on ka suudu. Ok. Ça va pas du tout. Wallahi, ça va pas. Ɓeyngu ma faala yon seedu. Non. Erreur on, ɓeyngu on alda e erreur ay fus. Erreur on fof ko ɗum wondi hen. On erreur noon ko wonno? Au lieu min mi nattana e on détail ɗo fof, c'est que moi je veux ko yo wallam mi heɓa hay ko 200 000. Ça fait presque 5 jours ɓeyngu an alaa sagginde. Ko waɗa? Ça fait presque 5 jours ɓeyngu an alaa sagginde fewndo. Tidiane, je vais couper court pour toi. Min mi yewtino ma. Ta femme, c'est une très belle femme. Et mi yewte kadi, tu mérites pas celle-là. Min taw miɗo hutti mo tampuɗo jomboowo. Min mi jombata. Mi jomba ko ɗaɓɓetee kon ka nder suudu no heɓoo ka yaasi, fiyo mi waɗanta ɗum. E kadi, au-delà de tout ça, miɗo waawa ma jonde 200. Mi jonnete 200. Mais la condition en est que jonna lan ɓeyngu ma hay so ko jemma gooto. Honnêtement, est-ce que tu t'entends parler? Tu es fou, quoi. Tu t'entends parler? Tidiane, ko mi Ou bien c'est parce que je suis venu envers toi pour voir quoi? Tidiane, ko mi Sal. Attends, Abdi, j'espère que a fija woni ka. Non, tu blagues, tu sais, Combien de fois miɗo yewti? Non, fi Allah, non, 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 pagaille, quoi. Mais non, mi anndi non, non, tere. Chacun a son tour dans la vie. Ko min natama, min mbuuɗi ma non, mon frère, jogitoɗi. No gerduɗaa, ay, s'il te plaît, no gerduɗaa noon haɗa ɓuraani. Ha, sa wattana lilla ɗa anndi mi sokete. Min. Hakkunde ñaam. Sa yenni la mo, a déplacé ke ari. Min, haa ɗo. Itti ɗo, haa yehi ka suudu ka, ɗum cuuŋal ko suutina ɗo. Ko min ɗum ano. Donc tu viens chez moi, te foutre de moi, je vais te foutre mes 42. Mi haalnima ɗum. Tu as raison, c'est pas toi, c'est moi. Ko min ari ka ma. Min taw on lanndi, d'accord? Ok, faut aller avec ton. Si a tampi, a tampani hoore ma. Si a tampani, ko min jonnete ko ñaam. Non, merci. Min nima, min sa jonnay lam ɓeyngu ma. Aray, ko, voilà. A tampi haa noddi tampere koto. A tampi, a tampal taw. Si ko goɗɗo inni on yo jombu, on alaa goɗɗum, on annday. Ka yiɗon ɓe wono faala jombu. Aɗon kay ƴettude 2000, 3000 yaha soodoya ɗa waɗa haaju ma on. Face à refaire. Ndaar goɗɗo no yaha e tuubol ɗum. Annay ɓe yimooɓe yaltuɓe few. Ɗum feetaani. On waɗe 20 000 tun. A jeyaa ko 10 000 de. Fii Allah ɓeydanee lan ɗon seeɗa. Ko fii dépense mi woni waɗde ɗum ɗo. O waɗi 10 000. 10 000. On ɓeyta ɗon seeɗa? Ko 10 000 woni. E waɗe 20 000. Ko fii dépense mi jeeji on. Tanti, onon kay ton waɗan ɗum fii Allah. Janngo aran. E janngo, min ko fii dépense mo woni waɗde ɗum ɗo. Min janngo aray so ko haaju ma. Bébé no sefi de. Oh! Maya yo. Ɗo fayda. Woni o. Ini ma siɗo waawi ka nodda ka. E yewtanale ɗum. Mi anndaa noon ko yo ndaani ke nande no. Ay, ko seydi accuɗa alan miɗo ɗum anndi. Anndi no waawi ko ko sika. Kede tampere nde wonano mi yewtere bete. Ko ko mi noddi on ɗo, ɗum ko tampere noon. Ko tampere de. Yaasi. Ay, si mi ɗaanina noon, mi moƴƴanayno nam. Miɗa arde noddu ɓernde. Kam bete ɗi tawno siiji ɗo. Ko waali ɗon ɗon, naa ɗon ɗum ɗon ɗuytoto. Si en jooɗaaki yewtude, kono ɗum ɗon ɗuytoto. Wa yewten awa. Min mi ke yewten. Kono way ka golle. Weleeno. Ay, mbeebi ma ka mbarmina, weleeno. Wallahi, ko mbo waawata on ɓeydinde? Jaama buuɗi en. Mi annda ko mi yahan ma ɗo, mi hokki ɓay min ɗo weela. Mi yahan ma ɗo, mi e goɗɗo mi yewti kontara fii kattu kaari. A annday Baaba Jaka ɓe pikasiijo tamo yawɓe nan. Ɓen ko woni waɗde kon no fanndi waɗay ɓe. E hino ɗo non kadi. Min hannde welaali few. Sabu na katti kaarel ɗum faalano siiñude ɗon. Mi tenaali. Fii honɗum? Mi tenaali. Mi waawaali gollude oya. Ɗum naa ɗum o woni golle. Welatay ka kon ɗum waɗi. Ka on feppaani. Tigi tigi feppi maanaa feppi. Katti kaari on naa gorɗa. O koye ma sikka 10 mètres, 10 mètres. Ɗum ɗo waawi yasude ɗum. Haa ɓe feeti. Katti kaari mo 10 mètres. Ndeni, ndeni. Wo noon tun o waawa jasude ɗum ɗon. Jooni noon heɓaaki hannde kadi nan. Teddungal. Hannde ngañal am mi welaani. Mi anndaa tun an kadi ko koso koso nde ɗa ɗo. Ɗum hannde ko uppango de ɓe wiya. Yeewu. Kono min mbelmi ko e ɗisnude am hannde. Alhamdulillah. Aywa. Hannde o hannde ma ko Allah billahi. Yo, maari muɗi wonata ko. Ndaari juuɗe an. Tawa heɓa ko kaaƴe hokka toon. Sanze ñande ko. Yoori key. Sanze ñande ko. Mi en hokkani ɓe ɗo. Mi wi mbuuɗu. Sukaaɓe ko noddi en ɗo. Ɗum ko fii tugol. Ɓaade ɓe anndi ɗum fay yimɓe ɓe no ɓawa. Mina kam ma kan ɗum nder kuuto. Te kuuran heewi. Pew coggal sukaaɓe. Ɓe faalaala yawaade ko nder kuuto. Ko Allah. Pew anndi no mi sootoni. Ɓe faalaa ka ɓe yawino. Ɓe faalaala yawaade. Ɓaa mi jaɓaani, mi okkaali ɓe hay tamon sa. Mi la wiide, faanam maa ko mbuuɗi. La wiide ko jonti so ɗum waɗi ɓedde. So hakkilaani haa e mbuuɗi hikka. Kono ko honno waɗi? Alaa ko ñaami. En jooɗoree ni, on alaa gollude, mi alaa gollude. Ay, ni lan heɓino, hii, ko gelu. Ɗo ɗo heno ɗiɗo. Non, non, jogito toon. Ɗin ko ɓayɗa anndi ko ma ñaame. O jooni. Ko an woni defoowo. Si Allah jaɓi, bimbi si weeti, yaade mi sonna en ɗum ɓen kam. E nebban ture, e maadi. E nebban ture, nan soodi ndemndi on. Eyi, ɗo ko woni ko. Jaw sonoɗaa ndemndi on. Yeru o ko heɓi, siko pooti gooto, siko kilo 2, nebban ɗam. Sako fanti wo, e yeɓe ɗo ɗum. Nebban ɗam. E yaa jam toon ɗo, ɓay kamɓe kay ɗin ɗo jawati ngani. A nani? Yen ɗum albarka to yeeya to. Sori, sori, sori. Alaa ko honno le. Alaa albarka. Kono hannde o ɓaa heɓike. Wattilaaki so wonno nebban on wattilaaki. Ko maaro ko ɓuri sattude yo kaa ɗo so. Nebban ɗam e yaaka jam pelle. Ɓay kam so waɗi maaro ko nebban ni woni. Ko an anndi ka ko min. Ɓe julde ka lan ɗan ñaami. Ah, ko an anndi? Ah, min anndi ko ɗum. Ah, waɗi ko min ni ma. Ah. So ɗum maaro ko. Ummu, ça va? Ari ndogguno jawa enne tracteur je ɗen kam. Kono ça va? Ça va. An mbi oyatuma en fotti, mi jokkima, mi yewtima. A famata an. Yaron ɓe. Na ɗum ma fini lan ni, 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 ni. Ko non ɗo ni, ni. Ɓiɗɗo an ngon no e daande mayde. Ko en walla. Ɓiɗɗo ma no e daande mayde? Ɓiɗɗo an o sellani, ni, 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 ko on ɗo. Neɗa jomba, inno mo jomba ka. Nan jomba, kono faami. Jooni noon, en faamondira. Min, déjà taw mi annino moɗa wela lan ka. Min la yiɗi jiwo ɓaleejo, la yiɗi jiwo fotuɗo. Mais an kadi faamu, hannde buyno jomba ɗo ɓe kelaade. Enen ko suku ɓen men yiɗi. A faami? Jooni ndaaren, mi adda oto. Kani, yahen kan. Mas ka faala mi yaha mi ƴettane ɗo. Ay, hara naka fulawa ɗo fof may mi ɗaɓɓanama hôtel. Faamondire. Faami? Donc, min sa waɗi no jeni to accu tun mi yewte. Kono haale aron me haala. Min miɗa wela lan. Min kon faala, aro may. Fiɗe la kamɓe to. Ari. Min la préféré yo ɓiɗɗango maayi. Abbo lan, abbo. Ari, ye. Kan. A faami Tijjani, baba an ko ɓen wolande ma kon. Mi nani nene. Kono anndite toon ɗo. Ɓiɗɗo goɗɗo on ma ka an. Ko ya muñ, fof alaa ñaamude. Woni 3 jours, balɗe 3 hannde o ñaama. Ko ya muñ, jogitoɗaa. Ko ya muñ. Min mi wonayno ko bemma. Huunde ko tampere wi tampere. Seyta julɓe Allah ɓen anndi. Min sagginaali. Wonde mi yaltinayno wureere men. Mi joƴƴina. O kere. Mi waɗa ndiyan e mum non. Ɗum ɗo fof mi anndi nene. Alaa ko feƴƴata. Kono anndite. Jogitoɗaa. To ɗum mi yewta. Ɗum miɗo jogitii ɗum. Jooni ko hakke makko min woni nene. Min mi wona balɗe 3. Sabu heege ngen waɗi ham ƴetti junngo am ko mi yehi halfini ɗum. Tijjani. Anndite ɗum ɗon nene. Ama Tijjani, o yaa muñño ɗum fof. Alaa ko feƴƴata ñalaande ko woɗɗude wonde yewta alaa. Mi sikka a nani. An jokkitoro mo tun. Ko ɓeyngu maaɗa. Si a heɓi, Allah no suti a alaa woni. A faami? Allah no suti a alaa woni, sa heɓi wota añan. Min si yaari, min ene. Hara min mi préféré yaltugol. Yaltoya. Mi wata ƴettude ɓiɗɗo ɓe yaha mi joƴƴina ka an, mi letta mo nene. O nene, anndite ɗum ɗon onon kadi. Allah. O yano ka an. O alaa ñaamude, fus o alaa, mi alaa mo waɗande conci ɗuma fus. A nani conci taw a ñaamu. Nene, min ko mi faala, ko yo acce ɓeyngu an ara wonti ɗon ga. Min mi yalta mi ɗaɓɓoya taw. Mi wata joƴƴinde ɓiɗɗo ɓe an ka suudu, wona ñiiri, wona ko wattete. O yooma ɗon, mi heɓa bakkatuuji nene. Onon tigi ɗon anndi bone ɗum. Tijjani, muñño. Alaa ko feƴƴata. Feƴƴe waawa si waɗaali. Min kadi ko non mi wawnoo ko bemma. Conci ko julɓe Allah ɓe mbeɗa ko okkori mi wo. Hay ñaamete ko ɓeɗa julɓe Allah ɓen ko okkori mi wo. Feƴƴe. Muñño jogitorɗaa mo ɓeyngu maaɗa. Min ko ɗum ɗon min nene ma jaara mi mari ko mi yewto ma. Ko wiyaton ɗo ni ni nene. Si mi yehi, hara lan hersi naatugol ka nene. Wota her. Hara lan hersi yawgo mi tawa ɓe.